girama ko biyoma ari ko jimi ko arnan ko nanmi ko artin ko tinmi ko dae ko nanmi ko ana wana gido hande daño jango gawrde woni fof yodde weli cangli ndegede ni way welde weli tan cikkano fof hay goto ñamata kono noon ɓe mbayi yidde ɗum Allah andi to dañal min gondi mi ɓeyde hen am watta ñiiri gondi sona taw mi nula galle Seydi Mbodjen mi ƴeewa Dieynaba Sarr so addiri gawri Suray ɓe dokka mi watta hen mi waɗa ñiiri janda ka barinoɗo entraînement tina Alasanam sa foftima nulma galle Seydi Mbodjen yewna ham toon somo jogui gawri mi watta ɗo hene mi waɗa ñiiri ok inchallah an gawri ɗo yonani yonani mi ƴeewa so Dieynaba Sarr addiri gawri ɓe dokkami hen seeɗa nani so Allah jaaɓi gila aali ari changement kadi waɗi wona ɗum ɓe jiiɗi kay en lacciren awa famde ɗum ɓe jiiɗi kay tekkere bonde dendi arti tal yafude ɓinguel weddimo ɗum ɗo tan ha yartide mbimi kadi ɓuura min ma meeɗi rewde yam ja yaran ndiyam o wawa kala meeɗi rewde yam rewde ma kam o wawa maji jooɗo jontidiɗa waɗani WhatsApp ma mbaɗa ko ambulance abboroye o wawa wallah min de sen jaari koye ambulance gartata kan tan eyyi woƴƴi moƴƴi ine mbaɗa mi heño mi yaaha jama kam wonto yimɓe rewdade futur yonde eyyi ƴeew hatma yaad noon mboɗo sohlunuma seeɗa hatma yaad mboɗo sohlunuma seeɗa ko wawi sohlude min fof mbaɗa sohli han ɗon kay hakkude moɗon naɗɗo hen fof hen heddoto mboɗo sikki de onon mboɗo sikki de so ɗum ɗon ɓenni gommimi ko entraînement men to no mbirumon ni tan ngam ko joni ko lambo woni mission am lambo woni métier am kañum woni armam yayi écrit to noon won toon ménagére ko juge mo yayi min nene mboɗo foti jogade ménagére hooram yayi te dow ɗum ɗon combat am noon darima mi dañi combat ɗum kam jinmi haalande moon taw avant tout combat am darima e nduɗo leydi vraiment an aɗa heewi kecce aɗa heewi mayka an ñinen fof ari ɓeɗo wonde tekkere puccu paccaji ɓooli mima sikko ko waɗi fayida kalanta kam e écrit to ménagére ga combat yam yo min hol haajam hen min mi sippiraka mi hongani mi nanggani micro o kalantami combat ma walla goɗɗum e goɗɗum min hol haajami combat ma ménagére yo écrit yo sama fuudo ɗum ɗon min komi mbinoma lamba ma haajam ne bona hen mbaɗa andi jaam dañiraki hen woto wi ɗon an dede an nene a yittatani hen nen an o so dañi combat so halnani mo halna wona ko dañi combat yo Allah wallu amin amin kadi yo Allah jaaɓo dowama amin kilay nam mbaɗa faami dendi kay kam naƴƴoni min joni noon combat o joni gummimi ko 16 to joni noon équipe to ménagére o ko juge mo mais ɓe mbi sa alama kadi jogoɗa an personnellement woni ménagére an hoorema ménagére hoorema taw jiiɗa ménagére équipe o mi ƴeewi gandum ménagére ko ɗo tan e galle foti wonde kadi ménagére am mi ƴewridimo jimi ɗo tan han kadi ko deede aali saabu a yii min mbadde sport fati mbir yagal kañum tan haarantu kamen guilo ari kay omo walla ari omo ɓeɗo pusde men joni noon ƴewndimi gandum kam poɗɗono wawde wonde ménagére am kam ɗo han kadi ko kanko tan foti wawde wonde ménagére o Allah won ballo joni noon ko deede aali avance o nani kadi koye juuɗe mum fawɗum ɗum Allah yettin Allah yettin amin yamde uñerde ni ma dañ ko ɓuri ɗum darama a waɗi ko poɗɗa wadde a waɗi ko hani ɗum noon ko alhamdulillah rabbil alamin Allah mbiyamɓe oɗo haalis pawmi hen tan ko gueɗel yaade cawolol to ceerno yaro deede mi ƴewnamo toon ko waɗi e ɓandu makko ko looti ko haɓɓi saabu affaire mbiriyagal ko hunde hawnide te ngel ɗo cuulel o natti wonde gajade o gajahi de koye gonga makko woni a yettima ko kala haala natti wonde gajade wonti gonga yo min nene gande ko kala noon ko foof ko gajade ko joni gonmi e gonga eyyi saabu am yimɓe ko ya faam ɓeɗo suhaɓe
ene wattan tic tac tactique séance no jaaduɗa e mabɓe mbaɗa andi kadi somi waɗirano mbaɗirtunomi ni wona question mi yiɗamo de nagge ñen fof ne mbokka ɓiyumne hokka ɗum dampe kono aña ɗum woti somi waɗirano mbaɗirtunomi ni ɓerde mbarondi ummora hen mo leñugol yimɓe fof ko barode hedde kay caloɗa gona mbeewa sa yi waɗa haalano kalanomi walla ko mbiyannomi ko haw jimmira fulla haw anda tigui rigui ko o yonti te ko yo naate lamba ko omo jogui hen place so darima lankay mo ɓoy umminede keeci janal te mbaɗa ko ni tan wawi waade kono suhaɓe joni ɓe ma mbayano ɗefɗo anjeɓe ni ndeɓe ndeɓe gona yo ko ɗum tawi ko tic tac tactique mbaɗannoɓe mais wona mbaɗa añimu ko dañ combat o kadi bettanima e saaha goto mbaɗani omo yodde cippirede kadi so dawri sippirede tan so dawri sippirede hey o ɓoyat umminede dow neɗɗo joni noon so tawi tan mbiɗa pari a dañi combat ha yoɓaɓe ko joɓeɗa hen ko minne mi hollinma minne mi pari yaadude e ma sinno ni ene dagui gembade mi gemmi ɗo mi yaade ma nder arène to mi darɗimi noon à partir de hande mi dato mi hollinma tigui ka denɗam mi ala ko wona an wodi kono noon kadi konko miijo makko ne raɓɓiɗi miijo ngo ne raɓɓiɗi ko haali ko fof ne welimi seeɗa kono seeɗa hen ñawi hakkillam mum aali mo wiya ɗon waɗa ménagére sa yi mbimi mbaɗa waɗa deeɗaali ménagére wona tan kanko woni heede gueɗe ɗe fof moni fof wonta heedata so wima ko tekkere mbiya wona tekkere haqqillo o woɗɗani miijo makko woɗɗani woto wimo ko tekkere andi woto wi noon seera mo non miijo toon ene famɗi mais min holno yiratami min mbaɗa woni oɗo gande mbaɗa joyim guila woni suka ha Allah waɗo yettima ɗo omo teggiranmo woppa mi ɗa omo wiya aali gonga aali min ɓoydi ko musidɗam ɓooye lamba 40 combat dañi 39 ɗi fof ko nil goro ko défaite goɗɗo ene wiye ko ni on ko jobbi jawaɗi kala ko wima e moƴƴere ko min waɗi ɗum conseillé min noon min tan foti wonde ménagére ma arandi min combat o wona ménagére tan cohlumen mon fof wonto heeɗa mon fof kadi woɗoto janggue sa yi mbanmi choisir aali wona ménagére tan mi yimo no waye mi yi no waye lamba ni kadi cippirteɗe kañum tan wawi rokkudema ko heewi ko ɗum tagi ƴettumi décision mbimi aali yo won ménagére mais kala ko heddi goɗɗum ko waɗete avant kene wiya hunde kay ko ɗo addito galle a famani haalam nane ka mbimi aali kala to yano ko minen jaaduno ɓe mbaɗanoma conseillé ɓe foof aali ɓuuri hen nilɗude konko ɓuuri hen nilɗude anani affaire de ménagére algal mi ñaagui noon en nendirago hakkude men e ko gonɗa ɓi kawam ko gonmi ɓi gonga ma ko tottam ɗum ɗon fof gueɗe ma ɗo fof junggam he woni aali yo woni o yo woni min moni fof maɗen to pawmi ɗum de tiiɗi ala ni ko ñagoɗa kam haɗen poɗodira mine ma ɓaari ko noon mbiɗa ko waji ɓeer goton haala ka mayi min ko ɗum ɗon tan jinnomi gona caggalam yeesam ɗum tan jinmi gona yeesam gona caggalam wodi eyyi joni noon ɓaade mbiɗa yomi tottire ɗum fof mi waɗe e juuɗe ma fof mi fawi ɗum e juuɗe ma combat fof mi fawi e juuɗe ma kadi sa yiiɗi ni mbiya combat o horam mi suppiré ɗum yomi nawru avance o mi nawru ɗum jongi ala o waɗat wadde ko haala mayi eyyi yo combat o kay timtaki o avancé a ñamanmo te goɗɗo kadi arata gasi wat te mi haalama no wat feere jeeɗa ɓuftoya hade futturo yonde saabu an wona cuuso ɓuɓol mbaɗa feere kadi nokka longguere lamɗam mbaɗa e siwo ɓuftoɗɗa o mbaɗan ka ñallude mi haalama noon mi haalama ko ceerno ɓuurani mi gandal denɗiragal hakkude moɗon yo haɗɗo e galle he to ko liggeyde ko liggey min ga yi hen saaha yo sikkatni komi yiiɗama mi haalante tan golle ɗe dawri mo wi komi gaña makko min ko muusi tan gandumi ittoɗo haalis e junggam ngo itto kalis o e junggam ngo ono nanggata kalis makko tan ala min kay haalis a jagguɗo annene ha ɗum no bona haalis yo hay ɓiye mo jibinɗa ko ɗo tan wawi haɗandema hay ɓiye mo jibinɗa ɗo tan wawi haɗandema ɗum ɗo mo yonani haydara yonatama on wawno wadde no yontu joni waɗata ni o yahowo jogo peeje hoore makko kono foof o artiri ha ɗo hennani ɗum mo yonnani haydara wo yonatama ɓe mbino gofo yamen ma yo aran tan sawo jiɗi maaro après wino ɗum gay ɗo e kiiri me addiyami ɗum kam ko partenaire ji addinimo ko wawi maaro ɗo ko wawi duurde hikka ɓoccol kono wona haralde kadi la ilaha illallah hiddendi a nani ko wima ko kadi hande woto defanmo ataye sa haljiri ɗo joni wota hammiranmo hande mi muttina mi wulnanamo araye seeɗi mutti ɗum kam aɗani mi jaɓata ɗum ala arani 16 o min tan heeɗi 16 banque araye
accira meeɗo aɗa andi seera mo ko nana alsan kay ɗum yetto jamaɗo anani ɗum haalnoɗo imam woni eyyo wemba duwaw joni noon kalis a nawortu jama yarama juulam ngu dawni mbaɗa mi juulo tan mbaɗa woya e Tulay nam darani ko neɗɗo mi ƴeewo no dendi wirno mi ɓuftade guila ɓeydaki ɓuuɓi tinno alassane sa geyni mi nulma galle seyni mbojen ɗum remi ɗo nani inchallah so aljaɓi hampara joni eyyi ɓe ƴewnami taw Dieynaba Sar addoreji gawri o alhamdulillahi rabbil alamin Allah walla riga lewti simil mba simil mba simil jarama di jarama simil jarama Tulay jarama di bubel e wona ari a dañi koɗo e so dihal nan ɗon gaddora simil de mba wallahi mba kañal ala wona kañal ko won e ko adama kañal tan wiya ceerno aada kañal anani de e ko won nani ko won demba wa alaikum salam sabnajo mbala e tan ada sedi jetti barikal bubel ala ko ja e wadi jah e ko jah min ko won demba ceerno aada kañal alhamdulillah machallah ajarama Seydi Dia bismillah an to tekkerne woni ko jam ajarama ko jalto mi be awli mo wallahi min da mi famani o kan kala ni jimmi yiide mi yiyata mo nder ko dañi komo yaha yaltiɗo aline hay konko wino mo yandu yo seeɗa sa haali mbeɗa ha kewɗo haala min somi andu mi renintade saabu kamɓe ɗiɗ ɓe fof dal ɓe ndendini kuywago makko ɓe kuywa tan e ɓe beddaji on koɓe jahata joni oɗo ko ceerno aada wiyere aada kañjal allah ne waddi kam e musidɗo makko goto on kam guila mi woni sukama e joni kimi sehilaji kono aada moyi waddi kam e makko te aada moyi kala mo waddi kam e nanggal ceerno aada galde o nani wallahi similla ma noon mbaɗa yinno tawaɓe ɗo kono koni allah haajiri ala min ni tan Mamadou mi tawi ɗo wallahi mi tawi ɗo o mona e ɓena te Mamadou somi haalani somi arano ɗo hannde koko bonata yettu Allah ko heewi nde Allah addimi ɗo somi arano ɗo hannde donc subaka ɗo ɓon ayo mona holto woni goɗɗo o nana heddiɓe nana jooɗi ya andu o galle ko koɗaɗo kono yettere Allah ɓaade Allah addi kam ɗo fuuɗo fof ne andimi duude jaaɓe duwongel kasga soɗi ɓoti silon ala ɗo mi annda ko e Fuuta so wonano min ko heewi dillat kono ɓaade Allah addi kam ɗo gasi yettu Allah no feewi ceerno min ala problème en so wona fof mi fawino mi juule ma sabu badduɗe en o kala mo waddi kam mi nanggat ndo wi kam ko an o jokkodirde ɓennam deeƴi kono ni yimami kala ko kalɗa ko haqqillamo ko ɓeydi deeƴi oɗo combat no momin tindi mi yakora hen hay goto caggal Allah ko an inchallah kala ko mbawɗa kala ko janginɗaɓe min mbaɗa inchallah hay sono sa wiimi ɗuggiro lekkuji inchallah inchallah min noon seeɗa musika men ko sagom taw koye ɗo e galle he gonɗa mais ha joni ko gotum tawde mbiɗa aɗa wawi ne pinɗa fof garaɗo hen kiiraɗo ñallaɗo hen ala caɗele yeɗani Mamadou Pulaar wiye jeeyaɓe jeeya ko rondi gonga
alaji bamal ne ara galle naale goɗɗo ne wiye nima ba en ara galle jeeyɗo société biɗo Diaw Dia tisi o on ne foti arde galle joni noon mi yaha inchallahu kana kala hen ko wawi wonde so tawi tan Diaw Dia hoofi so Allah jaɓi min inchallahu mon er gadum so inchallah ko law wonata joni noon oɗon jallo oɗon jaafo yo Allah suuren yo Allah dandu en yo Allah suuren yo Allah suuren ami ya Muhammad wallahi hon jaram on silla ba Allahu akbar onon kam on najaay wonɓe Allah rokki gandal de bandiraɓe o hay mo yimon andi ko gandal den huli ni bon skella ina la ɗum mi yaha min fiilo mi yahto Alassane Bamba mi ar e jam ana ɓooyi koy ayi an ngal ñamdugal mbaɗɗa ɗum ko ñamdugal ɗum ala machallah fofe combat o tan wallahi mi haalama noon ɓeydo tinnaade denɗe natti jonde e darde ñaamani yarani wallahi te won koɗo garɗo ɗo o addir ɗum ɗo ko sababune ma ko ceernaji après ma yiimo inchallah gila kalduɗa e makko ha joni haaju makko e hammo makko fof ko pour combat o ɗum noon ɓeydo tinnare inchallah arani min ni combat o mboɗo wawiɗi hankkadi ko fuɗɗi ɓurtade mi doole ko noon heewi wade saabu manda sarandi Gabon Diadji kamɓe jeeyi kanko woni dirige mouvement yonte o kanko e monsieur le maire Aboubacry Sow ɓe noddi kam ha nder salle ɓe mbi pama combat o de ko combat amen kala ko watte hen banggue mystigma banggue finance foof ko minen jogui ayi wadde tinno ɗum ɗo weeɓani combat o weeɓani gandade mawniragel ma ɗum haaɗi ɗum jonde ɗum haaɗi ɗum darde ala ɗo gay min hankkadi haqqillam de kala ɗo nani neɗɗo moƴƴo walla neɗɗo mawɗo omo nanata toon kadi hay hanki min keeɓi haaldude min makko seeɗa o wi kam hay saabu wi après yomi artoon saabu jaaɗi mbaɗande ɗo e nibbu go kam min jaha toon so Allah lamdo moƴƴat so Allah jaɓi moƴƴat aɗani Alassane Bamba e jeenim jimin aɓutani kab wallowɓe ha tengti noon Alassane Bamba wallahi suka waɓino moɗon ni tan o sohli wallahi te omo walli leñol ngol toon paami mi haalnaɓe combat ma o te so Allah jaɓi mbaɗandi ɓe mbaɗa hen tuuɗe so Allah lamdo jaɓi inchallah mbaɗa mi yahmi wori yejjig noon to powɗa jungmaɗo wuro woppuɗon ko barɗomi ƴawmin lelor ha jammo mbima one hoyɗitani te ɗe balɗe whatsapp o kam ko yina kamo koko sippirde aɗaɗa ɗum mbimi kam jagguɗa hata mbayontan hanki are wi kam denɗi mbiyam nan o wi kam mi fuɗɗima nande 50 000 connexion mbimi orange hay goro famde defan mo ñamdu moƴƴuru o ñaama ñamdu moƴƴuru omo ñaama mo yara jarama mi am fof ɗe balɗe jagguɗa ɗo noon woro woppu ɗum de ɗe balɗe kam plaji ɗiɗo machallah fofe combat o mi yaha mi ara wadde fare mon ngara gatto ok